jarama wamba ni tapo zele blanda dali tukale ba ba madal and then wamba dali du tukal kumbul ma tapo du fani and then nangal kula bende ko ya Allah yob jobdi modir ya Allah yettin panale ya Allah beedu barke beede yaajene yettin anniyaaji ko ardi fof eden yaara gardido galle o jibril jallo tapo e golti e makko kono emin jettuma Ibrahima so jaydi yanti penalty wi so yittema e lenyol gol e daranade ma pulaagu e penalty maada e darnema e penalty wi emin be yalla yittin anniya kono eden jetta gorko pullo baylo darido do semmi pullo baylo nen gandi e pullo tafo pullo kodo pullo dato pullo tanyo lenyol gol ko gotol gorko ñeñu ñeñdu golleji ñeñdu hakkille mo Allah hokki gandal hokki laab neera gokki pintal on woni Abou Diop tawi ko kanko jangi camara o mo hujjite la police de pulaagu Ibrahima Soy Ousmane Sabar dum non min jetti on bibbe fulbe min jaari on kala kedido welti walla jeddo welti yo Allah hokku dum ko ne weltoro kedido kadi wodi ko yewi hen min ñaagi ma yaa fa Allah hokku dum ko ne weltoro yo Allah won ba yo Allah bamtu penalty wi Allah bamta tan to penalty wi a jaaraama.